Alaa gooto heddori sikke peeñgol Muhammada, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. كل أحيان فسيح شيخ تجاني إمامي كل أحيان مدح تجاني ويا ويل الله فشيخي شيخ تجاني إمامي كل أحيان فشيخي شيخ تجاني إمامي كل Kewno hawrude. Eɗen kewno hawrude. O lewru ma lebbi ɗiɗi ma lebbi tati. Lewru haa lebbi ɗiɗi ma lebbi tati. Kono Allah waɗi. Kono Allah waɗi. Nguɗo ñaw a yana e yimɓe. Nguɗo ñaw ara e yimɓe. Ara e leyɗeele ɗe fof. Ara e leyɗeele ɗe fof. Yimɓe koyɗe ndeeci. Koyɗe ndeeci. En njiidiraani gila ndeen. En njiidiraani gila ndeen. Allah walli en. Allah walli en. Allah itti ñaw o. Allah itti ñaw o. E leyɗeele ɗe. E leyɗeele ɗe. Hay so iwaani haa laaɓi. Hay so iwaani haa laaɓi. Ustiima no feewi. Ustiima no feewi. Ɗum noon ko yettude Allah. Ɗum noon ko yettere Allah. Heewɓe njehi. Heewɓe njehi. Heewɓe lorli. Heewɓe lorli. Allah enen hisni en. Enen Allah hisni en. Alaa ko mbaawɗen waɗde. Alaa ko mbaawɗen waɗde. So wonaa yettude Allah. So wonaa yettude Allah. Ɗum waɗi mbiɗen mbaɗa alhamdulillah. Ɗum woni ko woni sababu alhamdulillah ko. Allah hawtini en ɗon. Allah hawtini en ɗo kadi. Ene wiyee prétexte woni muujibu. Ene wiyee ko woni muujibu. Ko anniversaire. Ko anniversaire. Hajja docteur Jeanne. Hajja docteur Jeanne. Eɗen kewno waɗde ɗum. Eɗen kewno waɗde ɗum. Minen Alhaji Demba Sy en. Kamɓe Alhaji Demba Sy en. E Yaya Mamadou Agnane. Yaya Mamadou Agnane. E Mohamed Ceerno, jinmi yaafno on. Becce ɗe ko ngirti. Ko yo yaafo noon, becce ɗe ko ngirti. E Sanu Diallo ene waaɓe noon. E waaɓe noon, waaɓe noon. Hitaande fof min kawrano ma. Hitaande fof min kawrano. Ma won duuɓi 30. Haa won duuɓi 30. Ko jamma min mbaɗatno. Ko jamma min mbaɗatno. Haa e 2020 ni. Haa e 2020 o. 2019. 2019. Ko jamma kawranoɗen. Ko jamma kawranoɗen ɗo. Kadi ko misikaaji waɗtenoo. Kadi ko misikaaji waɗetenoo. Kono noon. Kono noon. En nganndi enen ko ɗum ɗo ko ɓenni ɗo ko. En nganndi enen ko ɓenni ɗo ko. Allah hisni en heen. Allah hisni en heen. Alaa ko mbaɗten goɗɗum. Alaa ko mbaɗten goɗɗum. So wonaa. So wonaa. Njetten Allah. Njetten Allah. Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala. Jaafoɗon on seernaaɓe. Ko yo jaafoɗon on seernaaɓe. Wa aqimu salata. Wa aqimu salata. Wa atu zakata. Wa atu zakata. Wala zikrullahi akbar. Wala zikrullahi akbar. Njuule. Njuule. Ngaske. Ngaske. Ngannde ɗon. Ngannde ɗon. Ko mantude Allah. Ko mantude Allah. Ko dow woni. Ko dow woni. Ko ɗum mbaɗɗen hannde. Ko ɗum woni waɗa hannde ko. Ɗum noon. Ɗum noon. Enen en ngaraani waɗde 24. Enen en ngaraani waɗde 24. En ngaraani waɗde Noël. En ngaraani waɗde Noël. Ngarɗen waɗde. Ngarɗen waɗde. Ko yettude Allah. Ko yettude Allah. E yettude Allah tigi rigi. Yettude Allah tigi rigi. Ko waɗi, ko hokki en ko. Ko hokki en ko. Yo Allah ɓeydu suturaaji men. Yo Allah ɓeydu suturaaji ɗi. Yo Allah juutnu balɗe men. Yo Allah juutnu balɗe men. Gooto fof Allah wuurna ɗum ko ɓuri duuɓi 100. Gooto fof Allah wuurna ɓuri duuɓi 100. Wonde e cellal duumingal. Wonde e cellal duumingal. Wonde e kisal. Wonde e kisal. Wonde e kattanɗe. Wonde e kattanɗe. Wonde e arsukaaji e yaajeende. Wonde e arsukaaji e yaajeende. No keewmi wiide ni. No heewi ni. O dande, Allah danda en. Allah danda en. E musibbaaji. E musibbaaji. E balaaji. E balaaji. E kataaji. E kataaji. E ñabbuuji barooji e barminooji. Amiin. E lorlooji. E lorlooji. O danda en. O danda en. E kunuɗe bonɗe. E kunuɗe bonɗe. Gite bonɗe. Gite bonɗe. Peeje añɓe mbarda kam. Peeje añɓe mbarda kam. Amiin. Añɓe suuɗiiɓe. Añɓe suuɗiiɓe. Añɓe feeñɓe. Añɓe feeñɓe. Añɓe ɓadiiɓe. Añɓe ɓadiiɓe. Añɓe woɗɗitiiɓe. E añɓe woɗɓe fof. Kulluhum jami'an. Kulluhum jami'an. Ko ɗum ndenndina hannde. Ko ɗum woni sababu dental men hannde kam. Ɗum noon, alhamdulillah, yo Allah jaabano en. Alhamdulillah rabbil alamin, yo Allah jaabano en. Yo Allah jaabano en. Yo Allah jaabano en. Eywa, Sherifaaɓe yo nduwo. Sherifaaɓe yo nduwo. Après, njehen. Après, njehen jottoɗen. Jottoɗen, jewten. Jottoɗen, jewten. Après, hannde ne faaɗi. Hannde ne faaɗi. Ɗum woni waɗaaka jamma. Ɗum woni waɗaaka jamma. Mbaɗɗen ko ñalawma. Mbaɗɗen ñalawma. Mbele en njiidira. Mbele en njiidira. Kadi hootooɓe kadi mbasa hootooɓe lorlude. Mbasa lorlude. Mbasa lorlude. Mbasa lorlude. Fof ko heen jeyaa. Fof ko heen jeyaa. Min noon mbiɗa yetta Allah. Kanko noon mo yetti Allah. Mbiɗa yetta on. Mo yetta on. Mbiɗa joom suudu am docteur, Hajja docteur. Kanko joom suudu makko Hajja docteur. E ɓesngu amen. E ɓesngu makko. Amin njetta Allah. Eɓe njetta Allah. Amin njetta on. Eɓe njetta on. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، ولا سيما أبو بكر الصديق، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه، فاطمة بنت الرسول، الحسن الحسين، وإلى أرواح آبائنا، أمهاتنا، إخواننا، أصدقائنا، أساتذتنا، مشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين. آمين. يا روح أصحاب الخيرات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى روح شيخنا أحمد، وإلى روح شيخنا سيدي، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين. آمين. اللهم إنا نسألك أن تقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وأن تنجينا من جميع الأهوال والآفات وأن ترفعنا عندك أعلى الدرجات وأن تبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ونسألك يا الله أن تفرج عنا ما نحن فيه وأن تقدر الخير فيما نريد، وأن تعصمنا من الفتن والمعاصي والفحشاء، وأن تحفظنا وأهلنا وذريتنا ومن تحت حوزتنا من شر وبلاء، وأن تنصرنا على جميع الحساد والماكرين والأعداء يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. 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 والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. آمين. اللهم إني أسألك باسمك. آمين. آمين. شرك لك. آمين. اجعلنا فرجا ومخرجا. آمين. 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 اللهم يا لطيف يا خبير يا خالق يا خالق والنشر والتمكين والفتح المبين بندائك السابق لا إله إلا الله محمد رسول الله. بالحق اسمك اللطيف يا عظيم يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. سلام في الدنيا وسلام في الآخرة. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.